wo hida mari jaaja mo wo gol wonɗo gollude salon daari hoore nande fenande to o jokke o salon makko jangum naɓete mawna anan sugumani fof gañta ina bobo nganko mama Kombo mami Uyebu Obire tu mafiti Ana watali na Anani Kondo Mama anayade kasalo Ano Kasalo linchere labani Kako mifada yeo turo upale jidira wa mano jodiro Wala feti kwa labari Asukete ba mako boy diagala dilando si bonusi kuda sikki fenande na boy diagala dilando de fetu pani tede e biara wattanali maydu delande min hayri dum musallanta yeto mari musalo Ti awang kemian wali to maka Ya ma tum bani kiren dud accu lince honde wawo juwalo de accu ko kanko woni gollowo ndo ko kanko woni nyano hatta bimilando ma happola safi andi yanko yima yimi ma da daiti kono nene woni wadali mado ko hondu woni nene woni wadali mado wanyana mado ay nyiri hida inde ay hay wani to damo he ko nene ma ko wadi mo ko mi yottanto fami Kanko dari bonaki ya kono ko nene makko bo ankadi accu mimmi bono e makko ko mi woni nene ma anani fugabe ma no ngari sifo kala ko feƴƴiro anani na gollo min ka woni bobo am akani ya sano Papa nan fala halan de doko dum. Ono fala la halan. Ofi mama ijaja. Lah kade kon wono da kasul. Ewa. Joni mama be joni mi anda kon du wadi pesanza nila. Wonde aye be nula do jaja.
mi hara no ɗumannade lam hara wala nakila kono siminni yo wallugol ɓe inna o ok kono ɗa andi no jaaji makko ma waɗa golle nder suudu ɓe ka fallara jaaji ma gollata eyi ko ma o waɗa kono ma o yaha kadi asalli on no to ɗe salon wala yaade ka salon wala yaade ka salon ɓe jaɓali fewn fewn ɗo o wala yaade ka salon ɓe jaɓali o yaha kanko wadde golle maɓɓe nen fop simin ni wallugol mo ɓe jaɓata ɓenna yomi jooɗo mi fanka ok c'est bon mi nara solution fima na si Allah jaɓi je vais gérer hein si Allah jaɓi hay sama paaki fima jajama famo ko ɓiro mo woni ga kono minirno mo fusta change hein mi yewtimo fama eno gasa nan ene o waltako na wawi walade tertoɗala sa wonala komi landima ko mi waltako ko woni o faala ɗon mi haalani on konko landi ɗon lan ɗon ina ko kanko haalani on ɗum na kanko haalanlamo ma goɗɗum goo min na haala wi ɗuɗum komi landima ko goɗum haalantala kono woni hakkude ma e jiwmu kum min komi addirma ɗo ko a jour rôle ma o dankananolam ɓiɓɓe am men ko ɗum mi addirma so tawi noon ko sommo o e wondi on ata ko ɗum noon aduɗa e mum aɗa woni yuppo e wanci aɗa fof ko gootum aɗa ko sifa mo mi natti on ko sifa on kadi mi addi aɗa toujours mi heɓa lekki nawnade hande kanko inni o meɗen gaɓe min e makko men gaɓa min ko hanki tumen diskiɗo seeɗa hay ɗum kadi ko kanko fayda hay ɓuuri wolude min ɓamenimo yo wallam ɗum kadi minnamo de komi inni yo wallam wuppugol oni wo kanko himo yaade ka salon min yo wallam wuppugol mi insisti o yilti ka salon ko ɗum ɗon haare jon so tawi ko fi ɗum ɗon accani Allah accani mi wayrano nde mi sikkile si mi ne'irtamo fiwota mi nelum komi sikkata mi wuti kem ko haala ɗo kon ko vrai fenade haalano fenade fus fenade Allah marande on ala haalade o a fena fus fenade Allah marande on ala haalade ɓiɗa lettude mo kadi e suudu ngal ko honɗo wonmomi lettirde ta on toñang ko honɗum woni mo lettirde a cirimi fewno ɗon mi ɓuuri andude kon fettude ga kon mi ɓuuri andude accani la ay fi ñoom mi yattane nder o sambo tam fawma ɗo jogi sabu nama momi sutigo mi anda si hoorema nde mo ƴi quoi e min o yeeyo waloyde to mi jokkayon goye wonen toon ɓay min ko min naati suudu jombirɗon lango mi yettata ɗum goy wahe mbangenage mi sofi honno waɗi a jirini nangu ɗo darnala ko woni o wattino lam fruide joni bagage yande nane ndo woni ka suudu nane ndo gafi ko woni ga ko ko on ɗum ni on janggal ko woni ga mi jangi ko woni tomo ɗum aldunode mi laɓananoma dede debbi ɗo gandi noon min mi haalan noon de min mi wakkilaki ɗum ɗon
mi treto to de no mi treto to fiyo mi treto to mi wata Wacci non treto da fanga ndi komune bande biɗo sikomi kombo jombila mi halano mam farnaka ma ɓiɗɗo mi halanma ko mi addima ko ananam ɓiɓɓe amɓe ini falala wadde boydijo nde ɗum awa on jombatano lam on yahayno ɗaɓɓoyon boydijo addo ɗum nayi on jomban noon naɗo min mi heɓay ɓiɗɗo mi treto to hammi eɗi dangeno ɓiɗɗo onon ko jombuɗo law o acce woni boɗum fi alla treto to de ɗum ni ko traitement wonni ɗummi fof ko laaɓan ka deebi mi laaɓanno ma mi laaɓante hande ke ma mi laaɓanima ka deebi a firti ko anɗen ɗon ko mi kam firti fe a faami enoon way toni ko ɓiɓɓe falɗa ɗaɓɓo ka jomdirɗa ɗum koye ɓa famde sa yi mi wowli en sonkali en pirali ka waɗi komi wi sa no a faala en sonkoye ma piren ko sumantiron ka waɗde ko mbinuma wan ɗon mawo ma impoint ɗaɓɓo jombo oma yaha heɓa mi hanka ɗum ko gawa mi harani ɗum kadi voilà mi heɓay haa mi heɓina heɓay so yewtimɓe mi fanka mbiɗa mi jokka ko somi wowli kadi Allo koto Abdoulaye honno way ok ko min mi ñamma kajjetu mi hewti ko alno den don nan hare da way la ngarande jemmen yena wota bandi tawando parce que andi kona ke roy no ulbini ha en jon si alla jabi yaw dingi biaron ko na joni hay coggo ndiyam tigi joyta ci ko min nan choro dum do Don't andi kaw he se mi woli mi waɗa c'est que so yi mina ɓe otongu mi noddali on ko ngari tun ha kun tawi on ɗo andi ko wiyete ko surprise no foti ka ko ɗum sina ɗum noddani min wala naɓude ko siku yaha mais mi préféri naɓugol kon tum ko yaha ɗum tawa direct ko yiwi ko tum ɓerde mon werte allahumma amina allahumma amina allahumma amina awa kaw kono ngandi noon si mi andini noon ɗo goɗɗo est ce que i sabbe ɗum sabbe programme voilà on tigi fi kajja toon kaw fi allah rewe reweteɗen fof wallolamo hara no terte fi ɓeyngol ɗum ɗon on c'est bon ɓeyngol ɗum ɗon on c'est bon ka wallahi waɗe fi allah ene aɗa wallitoɗo lan kajja to ara on nanam ɓiɓɓe am ɓe min ko ɗum ɗon tu waɗan dollam ɗo anndi on wakkilani kelan ay non on ɗon allah waɗi ko miña an naafi mi mbiyaymo mi raɗoma goɗɗum go ko singa an on ɗum kadi
yang bengo nago to mi ala no ko dan kan la bi miam emi fala ba na mi joto ka su ko defana be na be waw defu ba be hay ko jango yo munis no fara bu joni mi abata pasi makko di ngwar kau awalan sabbi mo jango si ala jadi na ala yi gitar mo dei hay ko tiga say da ngwar okay how kau mai ko famio Action. Ya, dalam bilang. Dari yang kita kon dan dia ko salon. Kalau kalau kayak ku sendiri lah, ada dan rumah ini. Apa di Maya, di Indonesia. Ya, kalau ada kan. Aisyah, nah, anda yang kayak gizi ya. Cara somai pun. Oh, yang langsung. Ayo ni, nak dulu kudu cukup mereka. Yuri ya hapudah. Ada. Ini kayak dia Ayah masa mengolah. Oke, aku nanda deh, saya udah mikir. Oh, malu gue diangkat dia boleh. Ya, yang kiri. Ya, lagi. Ya. Sekarang kau marah kau dulu. Pas kita baik itu banyak mata ni. Mana tu bemak susunya lebih pelan. Halo. Halo. Halo, mesewa nonjara. Wai no wai. Nalatu. Jam tu nomor sudah. Alhamdulillah, kau mingkajat. Kaja tu. Kajat madamu. Madam wan no wai nomor sudah.
Alhamdulillah. Famio. Mimi info mano pendo mi wai no ton jakare ko suwido. Kwa hongu? Mimi pendo mi wai no ton jakare ko mi retu jonna nal ko minni ko. Ko non dum wona mi jettandare du ka. Ko bono si wona ono. Habo mi ande hunde wotere ande hunde fof ko laɓodiran quoi min mi laɓane no dede bebi la Ono fala do wiide ko ɗum wonno wiide mi hannano mi wata heɓana ɓiɗɗo hay si tawno ko ɗum noon si hawrino waɗi honno fala do wiide on fala yimɓeɓe wona ono andi iɗani ɗum ɗon naami na ɗum fala yimɓe ɗum naami ɗum tan ɗi ɗum ɗon ina andi naami ɗum ɗon e feɓɓata e ɗum ɗon ɗum ɗon e hacce fi Allah andi kon fala sa mi jettima mi nattima haka mawɓe maɓe mi ronki probléme maɗi woni wata howtuga mawɓe maɓe yintuɗa joɗɗa toon memminalam probléme kadi ka galle am anda wawi joɗade ɗo suutan memminalam probléme ga joɗɗa toon kadi an hay sen septi toujours ko ma tum fawalam probléme o gandi ko ndu waɗi gandi ko ndu waɗi mi anda o ganda ko hukkodirɗon so inni on hina ono woni jooma ndureedu ko hakkunde ni Allah en naɓay haa ɓaaroyen mi naftayno haa ka suudu mo on ɗum waɗa honno hanka toon mi inni mi hewti si Allah jaɓi ɗum ɗo wota on hewti on yahay haa mi hewta accirani e noddanganɗinta kadi nan minen gayni hakkunde ngalla mi nodday on en gayni voilà da noddaɗo inde reedu fi Allah milla mari ɓiɓɓe mi haali yota mi noddu o nodda haa mi nodda Mamadou Aliou. Naam kaw. Ida e jam. Miɗo e jam. Ɓe ngurema. Ɓe fof yiɓe e jam. Kaw mi hendita ɗo ko nelduɗa lan ko ngal barka nani. Awa. Allah ɓantu on ko golleji to. Allahumma amina. Ina mi nani o kan on fettuno toon. Kan on hankin fettuno ɗo kaw. ɗum yalta ka travaux mi yi yimɓe min no yimɓe no iwra koloma fof no cipora bamɓe to jemma. Allahu akbar. Kaw sina wattiɗo fétisum wo ko ƴettuɗo wudere haddi hanka ɗenɗi ɗo ko sifa ɓe yimɓe yalti jemma ɗon anndi no waala jemma si immama kono waalaɗe yalte kono goɓɓe ma yaale ɗum min humbitaki ɗe ka woɓɓe mayo mais hunduko yala bone kono kirɗuno seeɗa quoi ene ɓe fellu ɗum ka ɗon no waɗi minen mi nani ɗum no fetta nani pum ayna rebel ni kaw hina ɗum yimɓe ɓe no dogude no yara saare kaw ko anduɗon toon no gi joni noon so tawi woni ko dogu ko saare yarete kaw ga ko 36 min mi nani ɗum ko radio fimɓe subaka ka radio ne deedi amen fof no ani fimo radio rira yo ok kaw nam ko fi miñagan ɗo kaw hewtuno ɗo o woni ɗo tun seeɗa suka wonɗo ka quartier amen ɗo yimo ini no faalamo tiggude yo alhamdulillah laati ɗon kadi mi ɗaari mi tawi tigi tigi kajjat no faalamole kanko kadi eyo min kadi mi ɗaari mi tawi o suka mi hutakimo par ce que min tigi e mawɓe makko ɓe mi yewtidi seeɗa
Eyo. Wadal dei babe makko me bapa makko bay ko be buri mo battagol do. Naam. Be hewti kan do wodi ko men yewti e fi programme. Awa. Donc jon mi tawi yo mi noddo mi hollita on bana min okkitirta o min tun kam mi woni do e don wuri. Sadi. Donc karay ko dum do woni ka programme ni say woni wawa ne waat. Ara ndare okkitira mo do. O di mi weltani tama kaw. Ko wadi? Kita woni kanko jiwon yi moyidi. Ida hodi sakata on. Ara ko en goto nani? Awa. Mede mari motondiral kile jango. Ni tida e bappiraɓe mon ɓe. Awa. Fayda andi min komi kaw. Mais yitidi mais woday ko me yewti. Awa. Ara ko en goto nani? Joni ko woni wo mum bita men stay woni be sobini. Mi wakkilo to hambe seno ka men ka andu don be yaabe taw yaw don jodo don tinti don yewto. Ko be on e ko men. Be non kambe ko be labi. Ko en kawta. Ko en kawta. Ko dum min kadi mi wi. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Ko dum mi wi. Kadi joni. So on pondir do wade to menen ga ellala yewte bappirabe mombe. Awa har ko dum mi wonno ngala. Ko mi nyamma yo nodda me yewta. Awa be mi dara simo do yewti do nyam. Kajat. Awa. Naam. Sabe mi noddam, habe sabe mi noddam. Eyo. Kajat. Naam. Telepon. Ya kurang kawan yo. Ba nodata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam jiwango ida jam. Jantun ka on jarama de. Kono anauna. Ko jantu woni ga on tongue. Ko no hayki ka ma ko do wadi. Na hay fus wadi ya fe be bale fofu tay mi ala credit ko do wadi. Eyo. Kono ay ko to may don teddi. Na ngay setu yi be jam. Be jam. Mi yo tilam fi programme mongo. Tapi joni non ko mi lando to ma da yidi siku. Way mi data wula. Nde la yidi dongo. Da yidi takata o. La yidi mo de. Awa be. Ella la nani? Awa. Joni mi yoti ko to ma mi pondira e gorol bongol men famo dra ko ni o me wada yito e mon kisan nani? Awa problem ala ka. Awa mi jiwango. Awa jonde minute ya siburi do se. Mini? Wano ya la no credit yandi credit me bana minute ya be nani? Problem ala me wada e jon. Awa di Allah jabi. Njaram la jonde do ko tan. Awa. Halo, mama Ali Wan. Naam. Joni jasiara en haldi dum nani? Awa ka wan jaram. Awa. Jaram albarka. Aduh, jibi ke kono mi jardata. Jono ngino mi nyangano hidani lambi be hambe, modan kanade lambi no mi falira. Odo kadi ari ni sina kanko fala ka jombo. Enole simi kali do dewgal makko ngal fi be hambe. Hawna ki jango min kadi kala yob jira lan kabi be. Ko bandirawa mu do jom lede. Famal tigi kono yetiti sabin do. Kono gasi. Problem fu no mar solution. Ala no alla wawira. Kajet. Nako. Joni ayi o suka yalto do fima. Ni no ardi non. Nanda ni mi sérieux. Mais kon wali mi jettale hala makko kan o sérieux. Wa mi anda avi ma on quoi. Joni on jodi ke o yewti. Ange makko ne bande fom do andon haalde téléphone. Woni hawde place ke wadi ka suudu do en yewti. Ender ber ko yewtu don do kon. E ko ari do ko mi yidi mi yewti. Ber ko andu tamo don. Ko no yewu da tigi. Parce que andi do kon ni ko hakkunde men enen do do woni. Nala min dum okkitire ma ka wonna do. Fami. Ko si wayi wasobe mi yanga sobi ni ke ida fala mi andi ida fala. Simi hewtune no hala ka wanu ka wani.
Kono ko mami lando mata o ko. Kono yiru. Ok. Ande mi ko to no mi mo ni. Parce que go a juge ta go do ma wondare mo ko say wonda go e go do anda jikko makko. Parfaitement ni no mi mo ni. Jikko makko ni hina la ban ni stay o change ha. Mi mo ni ka do welila. Pena yo ne fenande. O welima. O welila mo en. Donc stay woni mais soutenir ada fala yo jon. Hey ndere la fala yo jomba. Mimi nani ko mfano nande ko. Uno mfano nande kwa ina o welima. Parce que ça wino kama wela lima ay wonu tigi de wadi si o wela mo jom batama me bay tu ngawi o welima hala kan hewto e kawa woda ko wadi si albe jebina Ok. fami Ok. stay tu ni artiste ji mo jilli o jom beta sen la jebi ha Ok. Si alla jeb. Ok, ko do problem la joli no ko cuisine na ara do mo hanen do nyam. si yawi ni mo kan do ya tu ha Ok. e de bransa nan non daw telephone nango ta tan ala mo do Thank you.